beltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrika beltare tv takusan unito ndulumaji dembe to ndulumaji funebe to wuduru to kedele to adi wure to gamaji ko onta kosan jula ha ender galle cerno yaya baturi chatore ko tari dum kala enjiya e gardindi kabruji men to lidi mauritani chagalde usman kan jagodo lidi ndi kalfinado ko fati jeddit gola fagudu lidi ndi wanno jillo modum to lidi france holirama tigi wonde boyata ma jom galuji lidi france nabe ma ngar gollade der lidi mauritani hano hanitani to lidi senegal dije rawul ko witti anke ko scientifique kalfinado ko fati rafiji daboji e rafiji tawtidi e der nokku tropical ene ti janjillo moduma e der lidi senegal to lidi gambi ma enketto musidde men sehil men akoda nene abuba am to lidi mali ma enkale jaltugol aduna jom galu men no wonde milliardaire der lidi hem betino do futanke babani sisoko am to lidi guinee konakri assemblée générale ndega do landa lunda ka seydi dalan jallo ardi wite ka ifdg hem to lidi madagascar ma enkale jaltugol aduna men no wonde hore je lidi ni betino do dj rat bidji be dj rat siraka am to lidi chada nyalawma hankio wadi jonte jetadi ko seppoji lundi yankobe ne mbade der leydi he hollude jaadani e manda 6e manda mo idrissa debi itnum to leydi mozambique ko fedde etat islamique kany men kepti wuro witengo panalpa taw ko wuro jogingo por der leydi taw tengo to bangge nak baaju funnange leydi di to central afrique ko biteedo martin zigelen kany me biteedo karim makal kany bu maka soa ko lundi yankobe dido kany men kala yaltude leydi di do saha joni to leydi egypte man jaha to kana siyaza ko fate odo bato mauka no fewi odo sa lufika e cene tawtede ndaram odo na kanalla mo siyaza bismillah mon kirki kotondire kotondirte joni joni nyañoden safra ha sapo e jenay rafi cerno jibisi en jogi usula o mo jogi peggenden ka e kisal o mo jogi siroji wonande de yimbe kutorto mbele kadi mbawa hebde hen cellal mumen cerno jibisi en yawrani debbo donkude besmude kono ne kadi neddo gondudo yoga e nyabboji teskinidi sa jokkundire cerno jibisi ma heben ko buri lad cerno jibisi en andina yimbe kala o mo humpiti lisihar kala do gonda sa jokkundire mako ma wajewane ha wayno kom onon gurdino gurdam juddam e kala sada halnamo ngojaji mada saidi hebde cerno jibisi tawetede ton noxod la morgoleji muritani legal bitengal netet mbatta ko 00222 47 20 80 84 00222 47 20 80 84 so tayi hat leydi mali nyoro mango ma taw ton biitede cerno sambasi kanko cerno jibisi omo jogi ton pharmacy mako kon heti hen ton gode on non mbatta ko 00223 90 22 94 71 siftindion cerno jibisi ko labdo redu cafrowo hay so tawi joom ari en ardi juude bole hotata juude bole so wona on jeno hoore walla ni mbiyena mo seedineji mbakhaliti hoore mum dum non mbadden dando fade cerno jibisi Bella yor mi dani bella mi hindana bella yor mi jaftai bella hayo bella yor mi dani bella
docteur Djibiso safri yanke witti yanke mojjo mirado rokisilindo saha mo gonden docteur Djibiso tawete to leydi Mauritani nokku biite do timmela wallani guriki koyata mawya hatunto magama docteur Djibiso ene jogi mbele ma habru dendangal almobi mum kala kode saamo gondena ngam lewru korka teddunu fayando ko usti piriji di kala docteur Djibiso safri yanke ngana kompite nyabuji cuudi de der balli ko wayno kis fibrom irmi nem jabet estoma tasio nedo don ko besnude ko ne kadi gustorade ngorago gonduda e la musowo nedo butowo jogide rewam ko be biyata e kala sa hewi addum ko wite ndogam site dede gede kala kanko docteur Djibiso am safra docteur Djibiso holliti ne sammita on timmido hudo bon koko ha wakhliti hore muduma so tawi yari omo yawrani dum kono ngam lewru korka teddunu odo saha mo gonden o usti kiriji di ha moni kala wa safrade no hanyata ni kala jiddi hen ko labi non batta ko 00221 77 244 92 81 on numero non ne wadi whatsapp wala mbada 00223 70 85 72 47 ko numero leydi Mali ene wadi whatsapp wala mbada 77 924 16 81 notatoma ko yaya banto Dakar areten konne kadi cogguji ɗi gustama wala mbaɗa 00221 77 900 72 56 17 notatoma ko makka ban to Wourossogui tonne kadi cogguji ɗi gustama ha ton to kidira kala musibɓe tedduɓe mbatten dando faade docteur Djibiso ene wiya on Ramadan Mubarak kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone dewo biira nogas jeetati lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go kabruji men e demgal pulare sawto he ko musidɗo mon sihir mon Khali Abouba to karallagal to ko miñi men sihir men Saydou Abouba kadi kabruji men noon eɗen mbiya dendagal bandiraɓe yo gandu jogoto jayde ko publicité ji jogoto jayde ko sponsor e jogoto jayde ko communiqué ji communiqué ji batteɗi ko hen tigui woni ko dañaten crédit ji men e kala saha ko hen kadi woni so tawi téléphone aji ɗi ngak jiguima panuji ko hen woni ko fewnite so wodi ko ɓurti hen ko hen woni ko keɓetana coggu mburuji men e transport men ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan wotoɓe publicité ji ɗi ne kewi yo gandu ko publicité jogoto jayde ko publicité jogoto radio jogoto télé wondude e sponsor uji kabaruji men e demgal pulara to leydi Mauritanie puddorɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellalade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolori aseta hanki o wonde ko sappo e goho neɗɗo tawaɓe ne gondi e borosa corona virus e nder leydi he ɓen sappo e goho noon he neɗɗo goto ko ka importé woni ittude rafi o caggal leydi yimɓe sappo heddiɓe kala koye nder leydi he tawa kadi ko ka communautaire woni tigui ittuɓe rafi o tawa hay goto mabɓe anda to ƴetti oɗon rafi ɓe kolori kadi e nder ɓe cellaɗoɓe hen sappo tato kepti cellal mumen hano hadirni pati galleji men ñalawma hanki o noon hay neɗɗo goto alamo boroso yoɓi fittade mum e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal pula to leydi Mauritanie ministre des affaires sociales de l'enfance et de la famille yubinino kawgel ko fati e bello gellona kawgel woni concours taw ko jettude rewbe ɓen rewbe noon gollotoɓe e ndera ko wiyete les jardins d'enfants woni ko wiyete les monitrices gollotoɓe jardin aji d'enfant e ndera ngel kawgel noon hollerom tigui eɓe cohluno temedere e capanɗe joyiya neɗɗo sukka taw ko debbo e ndera ñalawma hanki o noon nogas jeeɗiɗi lewru mboyim gellona kawgel yencudi mum yaltino ha laaɓi ko fate banggue ɓe noon ko fate banggue concours
guru ikriom e oro saha non be kolri tigi wonde be jabani e oro saha ko nyaade jetati lewru avril darton du concours ngot ko faa kawgel ngel ko faati e oral woni tigi jodaade be kettobe non taw ko pass be woni tigi hebe kawgel ngel to bangi crime dum non ko nyaade jetati lewru avril darton du ko nyaade en tigi dum wada to école nationale kala non be dona yidde men yalti kay hebe ngel non kawgel to bangi écrit ne nodda tigi de ngarata nyaade jetati lewru darton dum e taw kadi kala garo yo ardum ko wite carte mum national d'identité djom kadi arda e diplomaaji mum taw ko diplomaaji namdaade yi taw kadi addi ko diplomaaji original wana photocopie djom kadi adda ko wite certificat médical peonado ko burani lebbi tati djom adda kadi ko wite attestation d'aptitude physique woni tigi kayid kolero wanda djom no jogi kellal hatim wawde kay yettundirde e topitaade sukaabe djom adda kadi ko wite casier judiciaire peontedo to tribunal taw on kayid kadi ene holir tigi ko feewna ko burani lebbi tati ko dido woni kayitaaji dibe namdi wonande be don wadobe o alam ha joni ko leedi Mauritanie kedden hono no birne ne gardini kabruji men aleta bendo Ousmane Mamadou kan ko jago do lidi din kalfinaado ko faati kala ken jellita faggudu lidi di o wadino jillu makko to Paris lamorgo wala fendo o joddima to non e jom galuji hewbe no feewi taw ko fraysenaabe o joddima kadin e ardibe bon ko wayno o do bonya bitedo BPI France woni banque publique d'investissement de France ardibe banque o non ko liri weltare men no feewi e jillu makko kami tigi halama ko hano hanit nin be kolidi kadi be pelliti arde ndar leedi Mauritanie ngam wadde kay ko wite investir ndar leedi hen hono no wiri kay directeur executif on bon hono bitedo Pedro Novain kolidi tigi boyata ma wad jillu makko ndar leedi Mauritanie wara joddo e be don wite be le patronat e ardi be secteur banque rouge ndar leedi Mauritanie habi bawo golidade hano hanit nin kene wona joni kadi lebbi kene wona joni kadi balle didi ha balle tati hono ministre délégué français chargé de commerce extérieur bitedo Franck Riester on français Riester kanyme hore mum hollerino wonde boyata mabad jillu mudum e ndara nakshata lamur ko leedi Mauritanie taw kadi warata goto marre cité timmud no fewi taw ko jom galuji farese nabe yibbe arde wadde investir on tigi gollade ndara leedi Mauritanie hano hanisni ha joni kabruji men e demgal fulaga to leedi Mauritanie keddode dam ha joni hat leedi Mauritanie jagoddo leedi nim kalfinaado ko faati kay kalfina jagoddo leedi Mauritanie kalfinaado ko faati te kotki woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire ngendi leedi Mauritanie e dofti monon jagoddo kalfinaado ko faate jangde ndar leedi hebe madi inaugurer woni tigi uddiji école aji joyi taw ko kesi pula mahadi e odo saha joni wondude e kala suuji kesi beedaadi e ndar école aji goddo nodi e ndar nakshoto bangi worgom e nakshoto bangi hirnaange Khadijatu Cheikh Bouka ko jagoddo kalfinaado ko faate kotki yidde holeri non wonde yidde lamugo e odo saha joni ko beedude den beedude école aji e ndara leedi he kadi beedude kala suuji mbele bitto yinyundiral ene usto ndara dido na kala suuji o holliri non yidde lamu ngu e do saha joni ko wattude hakkille mum e jangde de ha jangde de baba jellitade ha no hanitni o holli haadan don kadi o holliri wonde mahagola dido école aji e dido kala suuji beedade ndar école aji ene jiatigi e programme taw kadi ko bitedo me programme Mohamed Cheikh Al Ghazwani hore leedi ni programme makko mo iniri me priorité Khadijatu Cheikh Bouka non o holliri wande ekolaji di e kala suuji di kala fodino woni ko redde ko adi hande potina udditede ko adi nyalawma hanki o holliri tigi tardini di sede ko ko faati to bangi technique wonande kayin ben halfina nobe yo ma dido na technobe sanceji yo ma ekolaji di e kala suuji di sabu kay be holliri o holliri tigi wonde kay ko be kaldi ko kala girata bangi plan ha e normo de be kaldi di kala so tawi gidel gotel ngakki hen be bawata nangude e kele de non ekolaji so wona kay ben be haldabe kay rokkabe koppere ne bawati gollade ekolaji di hano lamu ngoji de nim ko duma tardinduma o holliri kadi e nder hitande ujunnaaji didi nogas woni hitande maynede école aji nogas kisi pul mahanoma madame receptionné keptim yettima e juure laamu tawa kadi koy odo na programme bitede mi priorité e holliri kadi e odo saha joni école aji kewju no feewi nana nguni e sanci woni tigi gondi e mahede tuwa wortade wortede tawa holliri kadi école aji goddi kadi ko wite marché d'étude mum woni tigi ko en cours woni e boje mum nana jetta ngam kay école aji ba beedede e nder jokli leedi e kala hano hanifni ha joni kabruuji men e
demgal la pulaara senu mimato leydi Mauritanie koto leydi Senegal padenam te leydi Senegalam jena hato jurbelam dadi be leydi di halfinabe ko faate habade ko faate trafiquade drogue e podde daynoje e medicaments di dewani lawolo be kolleri tiki be madi operation ay mabbe patam le mijo gelnyaade sappo jeenay ha noga sene ya lewru boya gonden du e ngara fande jurbelam e ngara dino operation ngay don be kolleri tiki be bawi sabbide chabuli tati ta ko chabuli tiki be don dartudunobe ko wadde ko wite trafic de drogue hakune Touba e to Kafrine hakune Touba e to Kafrine be mbawi non tebade taw be non dartude dogde tigi do trafic do hakune to wite ndindim ne tawete Touba e to wite Brickland to Kafrine e mbawi tebade non bitedo mem bitedo Mso yettete ko so buri lolidi ko baram be tebi mom wondude e goddo inde mum fuddiri ko alkulalna yettete ko bam be non teba man tawam en jogi 600 ba tawam en jogi 600.5 blog cannabis be tawam kadim e be jogi 76 e joya lagi selta ko cannabis drogo mo cannabis woni hen be kolleri non ko nyaleno gasse be kolleri non biteedo so on non ko nanga ko girnyaade sappo jeena ya lewru mboyi tawaba tigene jogi on tawra ko non tawani jogi ko drogo kewdo no feewi dum non tawra ko jogi 5 blok cannabis tawi kadim on tawi kadi o doganno o umino ko to nokku biteedo birkelen dide be la kam dide tebabe kala e odo saha joni be benninama to yeso parke nyaleno gasse nay e no gasse jogi ya lewru mboyi wonde ndu to jurbelne be teewi haato gojasa haato gogosasa haato gosasa dadi be hinde BRS be ne kolleri tigi wonde chabbiri to na sabbunu traficade drogue en tawi kadi be tawribe en kenegi mer ha 5.45 kg drogue mo hinde cannabis ha joni ko leydi Senegal kedden Abdoulaye Diouf Sara ko jagordo leydi di kalfinadum ko fate cellal AD kanko e golidi makko be kolleri tigi no be ke wadde kala subaka sanga 10h ko fati e bulletin de santé leydi Senegal e odon borosa coronavirus be kolleri tigi e dar waktuji noga senay chakkitidi di ko wujunere temedde jeetade chapande joyo neddo holkisam e dara holkiso he non hen chapande jeegomo e nayo tawama e jati ene mari moros coronavirus der balli men hen no gasi jeedido ko ka communauté ko contact civi no gasi jeedido ko contact civi woni tigi memodirnoben e wondube rafio chapantato en jeedido heddimbe kala ko ka communautaire woni tigi gandata getti odon rafim be kolleri e der be cellano be hen tato kawri e la jalan chapantato e tarone tampi sanne ma balite to bangi fofangom ene tawe to hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo fanna be kolleri nyalawma hande o kadim e der be cellana be hen temetri chapantari e go testama tawa tigi ko negative woni tigi morosom gasse mu en halabi parti galleji mu men leydi Senegal non togi ko morosonat leydi di faade o saha joni e be jare chapantari e jetati ujunere temedde joy en no gasa neddo fidabe e der be non hen chapantari e jeego me temedde jeedi chapantari joy tar neddo keptino cellal men hano hanis ni ujunere chapantari e jeedi do neddo kawrela jal togi ko rafonat leydi di faade o saha joni nyalawma ma hande o ko hedde juude safrobe ko temedde jeedi de noga sen jeena yo ma sellani wondu be moros coronavirus ko be keddi nyalawma hande o juude safrobe be kolli kadi tuggi ko nyakko go tuggi nyakko habare moros coronavirus nati liddi faade o do saha joni ko fuddi nyakkaade der liddi he kala ko temedde de chabantare go wuji neren fo temedde jeedi de noga se tato neddo ha joni kabruuji men e demgal pular der liddi Senegal hono no birne ne ngaddi ni kabruuji men digiera wul ko specialiste rafiji da boji woni ko wite de maladi infectieuse wondude e rafiji tropicale cholera matigo motijam alada hande o e dara Dakar lamorgo leydi Senegal tanko di jeqawul non wana ngollo lawol wudi gadul makko der leydi Senegal sabu ko kewdo wadde kala saha ndi luuji der leydi Senegal hayse no kay non ko tuggi ko rafiral feñi winder nem ngoro so coronavirus feñi der winder he faade o do saha jono yettaaki der leydi he kono ko adi dum kam e kala saha o mo heewi arde der leydi he kanko di jeqawul kadi ko falay senari o jibina ko Dakar hôpital principal gila 1952 pongum kono non biiden ko coronavirus naati windere nde faade nyalawma hande o ko gollo woni lawol garo ni gol makko so tawi kayel jillungu latima ko are ndara leydi Senegal am tanko wiji gawul non ene teskatigi mo gollo do e kala saha ko ala ndar leydi he ko rafio feni ko kala mo gollo do e kala saha to bangi weye o do bitede professeur Souleymane Mboupa mo li reses wondude e directeur cheikh e wondude docteur cheikh sokhna pal cheikh sokhna palu dogam mo li rdm be do kala mo gollo do men kanko diji wulam ha joni kango di jawulon teska tigi ko neddo jiddo leydi Senegal no feewi ha joni kabruuji men e demgal pular sen no mima to leydi Senegal ko to leydi Gambie padenam to leydi Gambie jabbude na musidde men seyil men kodda nene Abu Ban kodda nene Abu Ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
eyyi ko noon tigui mbiyen jaborgal men kalfinagal ko fati e awoto leydi Sénégal wawi fawde felo mum ɗo hennete e Banjul gam tan wawde arde e rendude e Sénégal naɓe mette caggal tan nde ganduɗa o ɗeɗo bonande waɗino toon to Sagnan taggal nde jibinande leydi Sénégal naji goto yoɓino fittandu jibinande leydi Gambita ko gardinier ɗo to Sagnan ha sukaɓeɓe mbawi yaltude mbaɗi filñitere bonni laaɗi mabɓe yoga e galleji mabɓe kala ene wonde kala koɓe jogino ene wayno noon ngal ɗon jaborgal wawi arde gam muñitinade ɓeɗo jibinande leydi Sénégal naɓe kono kadi ari gam wawde duwnade ɓesgu ɓe ganduɗa oɗo heddima enete heddima hen fitan muɗumen heddima hen kono kadi wari wardani juuɗe ɓoole o ardiri kene tolno e nogasi goho million ngaji e copreje CFA ene wonde kadi jaborgal men kalfinagal ko fati caggal leydi kanune wawi fawde hen million ngaji joyyi kono kadi ɓe gaddanama matériel kene tolno e million ngaji joyyi copreje meɗenete CFA ene wayno noon hanki Bassirou Sen ambassadeur mo leydi Sénégal ɗo e Banjul wawi tigui tottudeɓe mo kala enveloppe muɗum e wawde muñitinade ɓe wiide kadi yoɓe muñ nde tawno koye leydi ñanande wona kono kadi ɓe mbawi yettude mantude e jarnude hoorejo leydi Sénégal e laamu muɗum kala nde tawno ne watti haqqille e jibinande leydi Sénégal naɓe ha tengti finoɓe ɗo e Banjul ene wayno noon ɓe mbi hay rafi broso nde arno nde kala Sénégal naji gonɗo ɗo e leydi meɗen te Gambi wawi hebde kene tolno e ujunnaji sappo CFA woni 4200 ujunnaji nayyi e temedde ɗiɗi dalasi ɗum ɗo noon wonaniɓe beelamma caggal ɗum ɗo wawi hebde ɓe jaborgal ngal ari addaniɓe ɗeɗo copreje e oɗo matériel kamɓe ɓe jetti Allah ɓe jetti laamu leydi Sénégal kono kadi ɓe jetta ambassadeur mo leydi Sénégal hono Bassirou Sen mo ganduɗa darima hen darde tinde lang wadde mbiyen hanki tan mo kala e mabɓe e tottama tigui rigui copreje muɗum enete no hanirta ni enete koddenen Abouma jokkodiranno e moɗon Weltare TV ɗo e ambassade mo leydi Sénégal gam Weltare TV koddenene Abouba Capital FM golle ma jooɗi peewi seno mima to leydi Gambi ko to leydi Mali faadena hono no mbiruɗen en gardini kabaruji men miyannoɗo wonde milliardaire woni kewnoɗo ngaalu kewɗo haliss kewɗo haliss en taw ko malinajo biyetenoɗo Foutanke Baba ni Sissoko o ɓurno lollidde noon ko Baba Sora o yalti aduna o hawri Eladial noon ko alada hande o nogasi jeetati lewru mbo mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho woɗi oɗo saaha kala noon holliromo tigui o wonno koye sippirde rafi tawa kadi rafi o ko libɗomo ko ɓooyi no fewi rafi o ɓooya makko yalti aduna subaka hande asi subaka alata hande o kanko noon o meeɗino wonde maire commune mo Dabiya commune Dabiya noon en tawi e nder siècle Kenya Ba e nder région mo Khayem en nuddiddo awuji men noon faade dendagal ɓesgu makko e faade koreji makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pla to leydi Mali paari keddoɗen ha joni subaka aseta hanki no gasi jeeɗiɗi lewru mbo hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi goho ko wat boniɓe jeeyaɓe pelle cebbitiɗe mbaɗi jangu mumen e nder camp gendarmerie tawateɗo e nokku to wiite Mandiakouyi noon en tawe tigui e nder région mo Sanam cebbitiɓeɓe noon gaari koye dow motoji mumen ene joguiti ha teddi waɗi ko wiite lourdement armé bilan provisoire mo laamu ngu holliri e oɗo saaha joni wadde ko gendarme goto biyeteɗo Adji Issoufou Kabore tawi tadi koye haralde woni promotion yaltunoɓe 2005 ko on wasi hen fittan mum waɗi gagñiɓe wat boniɓeɓe kadi mbawi duppude werlaji ɗiɗi gendarmerie miriɗo tawno e nder camp heɓe duppi ɗum ha wonti laalaɗe ɗum noon ko bilan provisoire mo laamu ngu rokkiri oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellalade o ɓayini communiqué makko mo tonggode temedde tati e capanɗe jeenayyi aseta hanki o kiiɗe o ɓayini oɗono communiqué ko fati e borosa coronavirus o holliri noon e nder waktuji nogasene e cakkitiɗi hanki ɗi ko ujunere e temedere capanɗe jeegomo e yimɓe joyo tumanoɓe wonduɓe e borosa covid sappo jeenayyi ko kañumen a kolkisa e nder holkiso he noon hen capanɗe joyo e nayo tawama e jaati ne mari moroso ndera ɓalli mumen ɓena capanɗe joyo e nayo noon hen joyo koto Kenya Ba jeeƴiɗi koto Khayis to wiite Sagabari ko neɗɗo goto to wiite Kati ko neɗɗo goto kalambokoro ko yimɓe nayo heddiɓeɓe kala ko ndera bamako lamorgo leydi ndi e nderɓe cellanoɓe kadi sappo yiɗiɗo ñalawma hanki o kefti cellal mumen hano hanirta ni pati galleji mumen holliri kadi ñalawma hanki o hay neɗɗo goto alamo boros coronavirus yoɓi fittande mum e ndera gendi Mali kala o holli
lidi non toggi ko boroso naati lidi di faade odo saha joni ko windete dogol ko wonam be jettima ujunnaaji jeenayi temedde jeejide chapande jeejide e tato e der be non hen ujunnaaji jeego mi temedde jeejidi e chapande jeego me tato kepti kelal men hano hanit ni temedde tato e yimbe jeetato kawrino hen la jalo nyalawma hande o ko ujunare e temedde tato chapande nayo e tato be cellani wondube boros coronavirus kanyimen keddi e juude safrobe tinabe e der jokli leydi malikala cerumima to leydi malikoto guinee conakry paden l'ifdj ko landa lunda kasili dana jallo ardim tawakadi ko gendi yang tawakadi ko lundi yankem lundi yankem perdunodo e sumgoji e horeje leydi badanodi e octobre 2020 may benundudum kanko non aseda kambe landa kanon aseda hankyo yoga e mawbe landa kabe madi batu mabbe taw ko assemblée générale batu ngudum nan ko tiagal kayne lam ngou gila kay sumgoji di benni ha e odo saha joni ko jetti kanruuji mum ene fawi e siez mabbe woni sigi siez landa l'ifdj ko ko udda taw ko landa taw ko lamu alpha konde kanyum fawi hen kanruuji mum ene hadibe yettade siez mabbe kono hadani nyalawma hankyo be madi batu mabbe assemblée générale taw ko gollo watti lawol didi bi wol assemblée mabbe didi abo générale e der leydi hetto ko kiko sumgoji di ngasi faade odo saha joni senumima to leydi guinée ko to madagascar padena biete nodo djien ratsira kam ko menodo wonde hore jo leydi madagascar o yalti aduna aleda hande o no gasi jetati lewru mboyitaande ujunnaaji didi e no gasi go o yaltiri aduna non ko duubi chapande jetati e duubi nayam o naami no ma leydi di non fodde duubi no gasi go taw ko laabi didi o laami leydi di lawol makko garwoni gol arwaade leydi di wonno ko hitaande ujunere temedde jeedide chapande jeedidi hitaande ujunere temedde jeenay chapande jeedide joy woni 1975 ha hitaande ujunere e temedde jeenay chapande jeenay tati woni ha 1993 o arti laamu kadi lawol makko didi bol ko hitaande ujunere temedde jeenay e chapande jeenay e jeedidi ha hitaande ujunnaaji didi e hitaande ujunnaaji didi didi woni 1997 ha 2010 ko adi non ko mo wona holde ni ko dadido taw kadi ko officier marine o wonno o burno lolidi e ngan sanga e saha nde wonno officier marine be biannomo ko amiral rouge ko inde do yonter non o antir non taw kadi ko rafim no yobi fitanu mako ha joni kabruji men e demgal pular ko leedi ciadam hatta leedi ciad non hande hak nyalawma hankio wadi jonte jeetati e kala nyade aser kala nyade aser wala adetan lundi yankobe gila ardibe landaji lunda ha ardibe pelle taw pelle lundibe laamu o don abite do iris debi itnum e be jaadani e ko faati e 6e manda woni tigi jamtugol dan man ko lawol jeegbi wol ko faati kay e yidde ardade leedi ndi be badi nyalawma hanki aser hanki seppo mabbe seppo jamiyami wo e dara seppo hedona hollerama tigi no gasi jiidi do mawbe taw ko ardibe landaji lunda e ardibe pelle tebe do nyalawma hanki taw ko laamu iris debi tebibe kambe kala non be goppitaama ha laabi e do saha joni non ko seppo jini jokki to non dina seppo jini non ko holliri tigi wande be jaadani e ko faati e 6e manda Idrissa Déby Itno hore jo leedi ndi koto leedi Mozambique padena Mozambique non pelle fedde sebitine yatinde etat islamique be mbadi do badi nyangu mabbe be mbaki kifti ngodo wuro wite ngongo e kifti ngodo wuro taw ko wuro portiere woni tigi wuro to portawate e der leedi Mozambique wuro wite ngo Palma Palma ko wuro faydingo faydingo no feewi e do saha jo non wuro ngo non fodde yontere hollama tigi ngarmi garaji muslim badi no hakkude kambe pelle kebitide hakkude mabbe e laamu yidalam dadi be leedi non ko riwtude ben tagal non de nyangu musgude be banno kambe etat islamique dara wuro ngo non ha yimbe hewbe masino hen pital men hollama nen tagal ngun jangu yimbe hewbe bawi dogde ngopi wuro ngo ha labi e odo saha joni non kambe etat islamique e nyalawma hande on wayno wuro Palma widiti ko jiimande mabbe kambe laami wuro ngo e odo saha joni kono odo groupe bitedo groupe total taw ko france nabe golatnobe dara falne de be kolli tigi wande e odo saha joni be dartini dendangal golle mabbe der den falde kala sagal kay den wodo saha joni diwano woni ko jiimani be don wiitebe etat islamique koto Centrafrique paade Martin Ziegler wondude e Karima Mekasawa ko ndiyam ko be dido kala ko hettunobe ngembuji men e sungoji horejo leedi bannodi e dewru décembre 2020 bennudo no taw kadi ko yinnobe ardaade leedi ndi kambe dido kala non e odo saha joni be tawti tigi dogol be lundiyam ko be hadabe yaltude leedi ndi dum nan ko tiagal kayde be yinno ettude lana mabbe ndi o ko yaade leedi Niger tawtori yede kay ko faate investi woni jodo golla odo no horejo leedi kesso mo leedi Niger beteedo
Europe leydi Niger abiteedo Mohamed Bazoum be jino tigi yaade tawtur yede jojjodo dem jonde muduma kono be ndabe gari haato bo wallaade ti woje ko don tigi dadi be halfinaabe ko faate ya ngata laddi woje kolir tigi wande ko be hadaabe yaltude leydi ndi ndebe dutto do ko buri yawde e yaccade to cuuri galleji mabbe ha joni kabruuji men e demgal Poular se no mimato Centrafrique to leydi Egypte paden to leydi Egypte non kar so halama e odo sa joni hakkilaji fof keda e odo nokko biteedo canal de Suez canal de Suez non ko nokku mo laade taw ko laade batoji dimloje marse mi soje buri wawde rawde ndara windar hekkala e odo saha joni odo non kila gila talata be nuddo non holirama tigi ko bato mawka no fewi taw batoka njuteede mudum ko te medde nayya meter taw wede mum non ene gime ha chapande jeegom meter woni tigi ene gime ha huberde etage de 20 etage ko on tigi bato cagal kayde bato dijje leedi e odo saha joni bato ko donku do dilude dum non fadde joni kede gila talata ha e odo saha joni ko ko on bato non ko ko uddi lawol gol bato kadi ne yaaji ne fewi laade kewre ko ngon ki bindi odo saha joni fodde temedde tati bato nana bloki nana tigi be ne ngone mutu wete ko wete muyas be hede taweto wete mer rouge heddi be e der mer e der maayo wete ngo mediterranean ko ron kube bennude en e odo saha non jamma be do non ha wete hule rama tigi golle paydide gollama tan ngam yidde dasde bato o yidde bilti demokay to bili do kadi batoji kewde de hinde dragueuse woni tigi asotobe channel asotobe channel maayo haabe do luggide nana gollo golle paydide ne feewi bele kayi be baawa dirtinde e odo na bato hule rama non nyalawma jamma hankio bato bosi sedam dum non ko honono o dona president de l'autorité de canada de siège holori tigi golle gollade hanki dem den golle ko encourageant woni tigi be jogi fandare majjere no feewi wande kay ma ka don lana boyata tigi maka wawda sede kay wi tigi to ka woni do halade de ya ngata wa bamtude hano hanifin udirtena kabruuji meden dem gal appelar ko to leydi indonesie leydi indonesie non nyalawma hande ko jangu musmu no feewi wadi endara leydi he jangu gu non to jofi tigi ko be don taw ko dine isa yam ko ben woni catholique en ko be nan jofa en gudo non jangu gu non ko alade hande no gaase jetati lewru boy ngo wadi tigi endara eglise mo be biata cathedrale ma makassar ko ton tigi jangu gu wadi ko famdi kala non yimbe dido mbasi hen pitali men yimbe hewbe kadi barmi henan barmande musu no feewi jangu no wadi ko sanga 10h30 sa kay mabbe gonno e juulu mabbe taw ko juulu dine isa yan ko be ndara odona eglise musibe te dube gasi ha labi ko dum do wonno ko min tonga non kabruuji men demgal plar do ya halirde he ko musidde mon nasir mona khali abuba to leydi gambi ko kodda nene abuba to kabirde to ko saydu abuba ketti malaki jam yo jamalla jogomi jogon.